Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, musidɗo mon Amadou Yakubu Kane salmini on, jurima on e mbadi kubtidinde. Ko wona ɗum ko kadi en gari siftodirde e bandiraɓe seeɗa ha tengti ko femtay lewru korka tijjandu ndu. Eɗen ñaagi Allah yo ndu daroro en jam e kisal. Eɗen ñaagi kadi Allah nawnana en horde ndu tawa eɗen celli eɗen cellira. Ko wona ɗum ko siftinde tan kadi yidde wiide tan lewru korka nana daro walla darimani goto e men fof yo hesɗitin fiɓde mun hakkunde mum e hoore mun e hakkunde mun e jomiraɗo tagɗo ɗum. Ko ardi fof wasata goto e men fof taw holmo mettodirno, holmo haɓno, yamani holmo tikkodirno. Wadde ina hani goto e men fof e eto hawridde emo wadduno yafodira e mum, tikkodirno hawrita e muɗum. Hay sinno holmo badduɗa kañum yiɗa hawridde e maɗa, eto an hawridde mum ala ko bonnantama. Nde on noon yimɓe potata so tawi a ronki kam hay sinno kam ko fiɓde tan e ɓernde mum, wonde kala joganinoɗomo walla mo joganinɗa a yaafimo, a yaforimo jomum ɓernde lamde. Hay ɗum ɗon koye jaam jeeya. Nde won noon koye lewru korka tindiɗen ko dewal Allah mawgal, kono noon kadi woto jejjiten holno neɗɗo no waya, holno neɗɗo no siforo, hol jikkuji ɗi ne jikko yama tawa korka mum jaɓetake, juulu mum jaɓetake. Wadde goto men fof yo hesɗitin fiɓde mum to on ɗon bange. Kadi ko wona ɗum, goto e men fof kadi en foti laɓdade hoore mum, beele addanta ɗum horde tan ko bandiraɓe ɓe wondi ɓe fof ne koora, walla ala addanta ɗum horde kono jogui fiɓde mawde hakkunde mum e tagdu ɗum. Ene gonɗini korka ko hunde mawde to bange diina. Goto men fof foti laɓdade hoore mum ngal laɓdal. Nde won noon ko wayi hen yetta ba en fof, korka munen ko yimɓe koori tan yomi rew hen. Wadde ha joni mbiyen tan kesɗitinen piɓle men hakkunde men koye men, hakkunde men jomiraɗo. Ko wona ɗum, goto e men fof kadi foti laɓdade hoore mum korka rawane ɓennuka. Yama taw goto fof hol anniye jogino, hol fiɓde jogino, wonde holko yiɗno waylude e jikkuji mum sababu nde lewru korka ndu arde, wonande julɓe fartange ngam fewnidde koye munen e gonka munen e gurdam munen. Yama taw hol fiɓnoɓe nden ɗon fiɓde, yama ni taw ala joginoɗo nden ɗon fiɓde, ɓe ngalano nden fiɓde ɓe, beele kaɗo korka piɓi nden fiɓde walla ne gannoyi fiɓde nden fiɓde. Piɓnoɗo fiɓde rawane wonde lewru korka ndu wonani ɗum fartange waylude gonka mum, waylude diniyan kagal muɗum, beele o etima. Nde won noon woni ko Allah hokkata, kono beele kam o etima waylude jikkuji makko, beele o etima moƴƴitinde jikkuji makko, ko wonno mum ko fewani ko fof, beele o etima fewnidde. Neɗɗo fof, goto men fof foti laɓdade hoore mum ngal laɓdal. Ko wona ɗum, ene heewi wiyede so walla kam yimɓe hewɓe ne keewi so korka yettima tan mbiye goto fof ko wonno e mum fof yo woppu dartina hucca e lewru korka. Sa nani ko neɗɗo wonno e mum ko tawata hol gueɗe bolle puuɗeje walla gueɗe ɗe pewani neɗɗo wonno e mum, wiye kam
famɗi fomɗi fof kam hay sinno ko hokkude lewru korka ndu hurum mum kam woppa ɗen ɗon geɗe. Kono ko wona ɗum ɗon ko kay tawdi kay neɗɗo ko wonno e mum ko hunde ko gonga wonno e mum, en haɓantuno gonga, en haɓantuno rendu mum, leñol mum, gendi mum, ngam yoltude hakke e rendo mum e bandiraɓe mum, on kay yo jokku on lewru korka dartimo. Wadde kala e men gonnoɗo e hare gonga yo jokku lewru korka to addan ɗum dartinde koye dewal Allah woni, kaɓantunoɗo ɗemgal mum yo hettine ha tengti. Oɗon gandi enen en mbawa haalde tan gasnen en kuccani ɗum toon, on noon ko hunde eɗen gonɗini wonde hare men fof ko nden ɗon hare ɓuri wonde muhim. Wadde onon haɓantunoɓe ɗemɗe meɗen wonande leydi Mauritanie, ɗemɗe men gendije Pular, Soninke, Wolof, lawɗine liggore jokke hay lewru korka jokken. Eyi hare koko jokki tan wadde haɓanade gonga e horde lewru korka lundodirani. On calminama, on jurama, en jiiɗa junnade no fewi e yiyamama en gar saha fof e nder lewru he siftodirde e bandiraɓe, kadi yewtidde mum yoga e toɓɓe toɗɗiɗe rendo ngo. On jarama, yo Allah hokku en hirde e jaam e walde e jaam, nawnana en kadi fuɗɗorade lewru ndu no haniri ni, jofnude ndu kadi taw enen fof eɗen jotti geno caggal nde nawnani en cellal e mbawka ha korɗen ndu.